oɗon keɗo RFI fulfulde yamde jeetati silmaji capantati tawete jamñajo ngallure nder Dakar waktu goto fawi hen to Paris leydi France. Amadou Barouba. toɓɓe mawɗe kabruji men Sénégal tummodiral jam e kisal e nder leyɗele Afrique ma fuɗɗo hande altine to jamñajo ɗo e Dakar e gardagol horejo Sénégal Macky Sall e tawtorede ardiɓe wonɓe e dawre Afrique ha e Europe e rafi ndenagu rafi coronavirus ɓamtare leyɗele Afrique woni toɓɓe mawɗe jogorɗe yewtideɗe ɗe. Leydi Gambia sumgoji lefol laamu leydi ndi waɗi aset jawtuɗo Adama Barrow heɓi polgu e wiide goomu halfinagu lalidal woteji ɗi ngu goomu andini hanki kikiɗe Adama Barrow heɓi 53 piccal ɗiɗi e temederewel e yeeso lundiɗo makko o Ousseynou Darbo keɓɗo 27 piccal jeeɗiɗi e temederewel. Leydi France kabaru dawro gam heblade sungoji lefol laamu aroɗi no teska hanki caggal nde Valérie Pécresse andini o rendan e ɗi sungoji e dow landa les républicains Jean-Luc Mélenchon tawaɗo e France Insoumise e Éric Zemmour jeeyaɗo e landa Reconquête no gonno e kawrital politique e ngalluje tariɗe Paris lamorde France altine jeegom lewru sappo e ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗi e nogasigo. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde bisimilla mon e kabaruji ɗi tummodiral jeeɗiɗi wiwal jam e kisal e nder leyɗele Afrique fuɗɗoto hande altine ɗo e Dakar lamorde leydi Sénégal e gardagol hoorejo leydi ndi Sénégal walla mbiyen e gardagol hoorejo Sénégal Macky Sall kono kadi ardiɓe wonɓe e dongre Afrique ha e Europe ndenagu rafi coronavirus ɓamtare leyɗele Afrique woni ko jogori yewtidede e ngal tummodiral ɗum noon waɗata ko suudu inirandu centre international de conférence Abdou Diouf wondu jamñajo kettoɗen Moussa Oumar Bari nultodiraɗo men Dakar. altinere ma jonde jooɗo taw ko dawal jeeɗiɓiwal ko yowiti jam e kisal e nder leyɗel Afrique e gardagol hoorejo leydi Sénégal Macky Sall alhaali ndenagu rafi coronavirus ɓamtare leyɗel Afrique ma jeeye e toɓɓe ɓurɗe wawde yewtede e nder nden jonde ɗum foof noon waɗata koye yeeso hilifaɓe hewɓe ko wayno Cyril Ramaphosa mo Afrique du Sud Mohamed Bazoum mo dowla Niger Oumarou Sissoko Embalo mo Guinée Bissau nde jonde waɗata koye ballodiral Avisa Partners wondude e cuuɗi mawɗi tambiɗi ndenka gonɗi ɗo e Dakar nde jonde fuɗɗi mawninede koye hitande 2014 e hitande ɓennude nde noon dañaka waɗede taw jeeyi sababu o ko rafi coronavirus yoga e hilifaɓe e nder dente leyɗel Afrique hani to dongre Europe keɗata hen caggal e nden jonde to Faransi maɓe ittu nultodiraɗo mabɓe ɗiɗo ko wayno Florence Parly wondude Jean-Yves Le Drian ɗum foof noon ko yewtude e caɗele ndenaku ɗe leyɗel Afrique guuri e siftinde nde jonde joroto ko toon to jamñajo Moussa Oumar Bari Dakar RFI. e on saha to leydi Gambia sumgoji lefol laamu leydi ndi waɗi aset jawtuɗo Adama Barrow horejo jaltuɗo heeɓi polgu e wiide goomu halfinagu lalilal yewtoji ɗi ngu goomu andini hanki kikiɗe Adama Barrow heeɓi 53 piccal ɗiɗi e temederewel e yeeso lundiɗo makko o Ousseynou Darbo keɓɗo 27 piccal jeeɗiɗi e temederewel kettoɗen jantore nultodiraɗo men Banjul Fatima Sow. ɗumgule fo laamu mbo leydi Gambi waɗi gila 4 lewru décembre hitande 2021 gila nden ha joni woni koye jintede e gardagol Ali Momar Ndiaye kanko noon ardi suudu sumgule fo laamu ngu caggal nde jayndiyankoɓe ɓooyi fadde Ali Momar Ndiaye e wondiyo muɗum ngari ngam noon humpidde yimɓeɓe o holli wonde ko Adama Barrow hikki yeeso e 53 rewi hen ko loya Ousseynou Dabo e 27 loya Ousseynou Dabo ardi lundiɓeɓe hande kadi lundiɓe foof potti toon ha heddi Halifa Sall hollirde wonde kamɓe ɓe jaadani koɓe mbi ko o mo ganduɗa woni Barrow hikki yeeso ɓe Adama Barrow ala ɗo bertoraki ala ko mbaɗaki ngam noon hollirde noon kamɓe ko ɗum ɗo ɓe jinno. Banjul Makati Square heewi ko teppa horejo leydi o noon caggal konngol makko holli wonde o yetti gambinaɓe foof kono sukaɓe wotande ɗum ɓe nen jarno ɗumen kono duuɓi mujoyi ɗi paaɗi ko sukaɓe jeeyi ɗum. Fatima Sow Banjul RFI. to leydi Guinée Conakry paɗen kikiɗe aset nayi lewru no gonɗen ɓundu kange mabbi ñoosi dow yimɓe to nokkure Sala sous préfecture Doko diwal Sigri fodde yimɓe nayo mayi hen ɓiɓɓe Burkina tato e ɓi Mali goto e wiide kabaruji immiɗi Sigri koye yamde 16 o jaya waɗi ɓe gollannoɓe e nder nokkure ko jippinoɓe na mbiyen walla mbiyen ko jippinoɓe e nder ɓundu ndu e saaha nde ndu mabbi.
payen to Niger yogay ɓesguji leydi ndi ceppi hanki e nder ñaame lamorgo ngo ɓe namnoto ko yo konunkoɓe jananɓe ɓe jaltu leydi maɓɓe ndi saabu hay hunde gonal maɓɓe toon firtani jagorgal walla mbiyen jongorgal waɗi hakkude maɓɓe e dariɓe ɓe hayso tawi seppo ngo ko yamo wonno jantore Oumar Mamadou Sow. ñalandi aletare hanki nde jawsi no feewi e nder ñameyi ha e guri mawɗi to dowlo Niger sabu ɗum noon ko yoge ɓesguji seppannoɓi wiɓe jadani ete meɗeta yadude e gonal konunkoɓe ummiɓe leyɗe goɗɗe e nder leydi maɓɓe ndi ngoɗo seppo e dawal gadanal ko yamirinongo kono nde yeehi ha ardiɓe ɓe cikkiti wotongo ɓurtude juuɗe saabide nodditago waɗa nde yano artuno ɗum woni ko haɗa umrade e lawol leydi Niger ko nden kay ɓeɗo rentuɓe e goomu lollirde francinkore tournon la page mbaylen jaɓɓal e nder leydi Niger ɓe mbiɓe nanantaki ɗum saabi pelɓodiral hakkude seppoɓe ɓe e dadiɓe ɓe kamɓe ɓen dadiɓe wiiɓi laamuji leydi janani ndewi ɗon defti ɗon kono waylani gonal maɓɓe ina jeyno e mujibu ngoɗo seppo kay kamɓe seppannoɓe ɓe yinnoɗe ruttude teddugal tato e maɓɓe warinoɓe ñande nogas e jeeɗiɗi lewru sappo e goɓuru faltinu ndu to wuro no wiye Tera tawi noon ko e saaha ndeɓe ceppanno e faladi diɗɗal konunkoɓe leydi France tindinoɓe to Gawo lesdi Mali hayso tawi seppo ngo ko yam wonno wattidi ko e poɗodiral musgal hakkude seppoɓe ɓe kame dadiɓe ɓe. To Niger konunkoɓe sappo e ɗiɗo leydi ndi mayi caggal pelmodiral hakkude maɓɓe e pelle jihadiste en to faño ɗo waɗani kerol leyɗele Burkina Faso Niger e Mali e wiide cimtol laamu ngu yaltinagol hanki kikiɗe konunkoɓe jeetato woɓɓe no keeɓi gañan walla mbiyen konunkoɓe jeetato woɓɓe no keeɓi gañanɗe walla mbiyen ɓe keeɓi barmanɗe cimtol jokki wiide capanɗe jihadiste en mbarama e kaɓorɗe maɓɓe kay alaji maɓɓe tettama ɗum noon laati koye ballal konunkoɓe weeyo e hertoriɓe haare leydi. To bene paɗen lundiɗo biyeteɗo Joël Ayvo hertorɗo dosgal laamu leydi karallo gandaɗo no feewi no hani ñawede hande altine to Porto Novo lamorde bene jogori ñawdemo ko suudu ñawirdu nguya cokki ngenare bondi fannu faggudu kay gueɗe terroriste yagal omo tuume humodirde e ko dillinta leydi kay jiibu jawdi joni timma lebbi jeetati ko nanga kaso e wiide awokaji makko piilol ngol ala fuu ko woni e maggol ko wona ko ñawore politique tan rewi ɗon. payen to dawla France kabaru dawro gam heblade sungoji lefol laamu aroɗi no teska no feewi hanki potite politique kewɗe mbaɗi toon caggal nde Valérie Pécresse andini o rendan e ɗi sungoji e dow landa les républicains Jean-Luc Mélenchon tawaɗo e France Insoumise e Éric Zemmour jeeyaɗo e landa reconduite no gonno e kawrital politique e ngalluji taariɗe Paris kewal yimɓe teskama e kawrital Éric Zemmour kettoɗen noltodiraɗo men Paris Ceerno Moussa Ba. ñallal alatngal hanki woni ñallal aranal Éric Zemmour tentidugol e ɓuri guluji sappo yimɓe caggal o hollude faale tawegol e woteji hoore yaku faransi hitande arore o yeddodirteɗo hari no nodditi yimɓe ɓe o hawti miijo e faale fi hollitugolɓe ko wonata eɓɓoreji makko ma wi'en programme makko si o woni hoorejo faransi e nder yewtere makko nden Éric Zemmour andini fedde makko nden ko reconquête innete fondo mayre ko jattugol leydi faransi e juuɗe jogi ɓendi jonnita ɓiɓɓe mayri ko hikki e fi jananɓe wurɓe faransi ma faalaɓe arde o jahindeyankojo kiɗɗo oñorɗo ñaamo hollisi o laamike o ɓurta e sattingo sari aji fattagol ngol e kadi fattiɓe ɓe wawata addugol ɓengureji maɓɓe o ɓeydi ɗon o natta e ka leydi mum kala koɗo mo ala kaydi o darna balle ko jananɓe woni heɓude haysi hiɓe mari kaydi e fondo makko si o laamike hinayo janano hay e goto aru wurgol faransi e kadi kala bonnuɗo hootay ka mum. Ceerno Moussa Ba, Paris, RFI. To Birmanie paɗen Aung Suu Kyi fawama duuɓi nayyi kaso caggal sammere laamu go e lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase go ko ñawore nde konunkoɓe wonɓe e laamu o ƴetti oɗo saaha omo rewre dillinde leydi kay wasde hormade kuule humodirde e rafi coronavirus e siftinde Aung Suu Kyi ko hoorejo kiɗɗo leydi Birmanie wonno o itta e laamu ko go e lewru ɗiɗaɓuru hitande nde gonɗen
tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɗo kaɗeten e kabaruji ɗi e hande oɗo subaka maɗi gartu e yamde 13 jaraten hen ko Rama Diallo kona ɗum ma kabaruji ɗi gartu e yamde 17 silmaji 30 oɗon jogori yadude hen e Oumar Mamadou Sow ɗo e nden yo jaam e kisal wone mon. Yamde 7 fawi silmaji 50 to Dakar kono men o subaka o wiyete ko Aristide Ouedraogo Burkina najo hertorɗo faggudu o yewtidi Ibrahima Timbi Ba ko fewti e dingiral Chine Afrique waɗugal e yontere ƴaɓɓinde de Dakar lamorde Sénégal teminirten koye taskaram cellal ko ngalu jaɗeten hen ko Aissatou Ly tedduɓe joni o en garat e kabruji men coftal ɓalli Rama Diallo mi salminima Amadou Baroba wona aɗa selli mi salmini heeɗiɓe ɓe bisimilla ko holɗum fini e kabaruji coftal ɓalli kibaruji coftal ɓalli hollude ko en gartan jonin e ɗo no jaltuɗi piiɗi coupe arabe hollitinde fa hande du piiɗi jokkan hakkude Tunisie e Mauritanie kono du wadde en garat e coupe arabe Rama Diallo non jaltuɗi coupe arabe o caggal nde piɗi gaɗi assay hollude ko Égypte Algérie e Maroc kamɓe tawtan Qatar e yaade quart de finale joni noon Égypte nde jaalino Soudan 5-0 Arabie Saoudite kamɓe Palestine mbawrayno ɗum wonno ko nafi Maroc yaade demi finale caggal nde ɓe jaalino du Jordanie 4-0 Algérie kamɓe Liban nde kawruno Algérie waɗi ɗiɗi Liban fay goten Tunisie kamɓe Mauritanie kawran hande altine wakkati yamde 10 kikiɗe wiide ko Tunisie ana wodi sa alobbo e majjum caggal nde ɓe aruno Mauritanie illama e puɗɗe piɗi ɗi 5-1 ko jokkata e majjum hollude ko coupe leyɗe Afrique fuɗɗan lewru waruru joni noon fiɗoɓe Afrique wonuɓe to championnat ji leyɗe Europe ɓeɗo keɓan wartande piɗi ɗi ɓe gartata ɗum woni ko won e sikkitere ekkito diɗa Liverpool championnat Angleterre hono yoga wonuɓe to championnat ji Europe kamɓe du ɓe weltoraki hono garton fiɗoɓe maɓɓe kanko on ɗo holli ɗo no ekkitowo diɗal Liverpool o holli ko Naby Keita hono garton muɗum piɗo Guinée ma Mohamed Salah mo Égypte tawti Sadio Mané mo Sénégal ɗum ɗo en hawrantaɓe sabu piɗi nangon e ɗo no hakkude maɓɓe diɗe goɗɗe ko fati e ndu lewru ɗiɗi muɗum piɗi tawanoma hakkude maɓɓe e Chelsea fa joni du iɓe jokkini piɗi 26 nduɗo en ɓe piddan e Leicester ɓe jelaki wasude ɓe fiɗoɓe Rama Diallo a jarama no fewi ɗum ɗon ana woodi ɓe ɗum metti ko wayno Aliou Cissé keblowo diɗɗal ngal Sénégal koɗɗo men hande dingiral Chine Afrique waɗi e yontere ƴaɓɓinde nde Dakar lamorgo Sénégal ko Chine woni leydi ɓurdi jokkodirde e Afrique e fannu faggudu horejo Chine holli ko woni miijo makko ko mawningol ngal jokkodiral timmugal $2 milliards e o saaha ɗo ngam yewtugol ko fiɓa e ngal dingiral Ibrahima Timbi Ba yewtidi e Aristide Ouedraogo Burkina najo hertorɗo faggudu keɗoɗen ɓe Aristide Ouedraogo fofo maɗa dingiral Chine Afrique waɗi e nde jeeɗiɗaɓire ƴaɓɓinde woɓɓe inna yontere ƴaɓɓinde Dakar lamorgo Sénégal hiɗen andi ko Chine ɓuri jokkodirde Afrique ka sengo faggudu hoorejo Chine holli miijo makko ko mawningol ngal jokkodiral hakkude Afrique e Chine ko woni yi'ango ma e jokkodiral walla huwodiral hakkude Afrique e Chine no wawi wallugol Afrique fa yimɓe keɓa mbilto keɓa njaha yeeso Chine yimɓe funji ko ɓe mbawi gollugol eɓe golla sanne wonna fa ɓe ngara ena ɓe bonna yimɓe ɓe ngara ena fa ɓe nafa yimɓe balla yimɓe no watta ko jiitan nokkuje muɗen keɓa golla ko sukaɓe keɓa golla wala ɓe kaali haala ne watta ko ɓe darna insécurité wala woni peyiji meɗen na ko sakkiti ɗum ɓe kaali haala ne watta ko luumuji meɗen na laato luumuji lobbi no watta ko yimɓe keɓa mballa maɓɓe a yewti ko fati e denago walla kisal leyɗe Sahel en heɗike laamu Sénégal tentini ngal jagorgal maɓɓe halfinangal jokkodiral hakkude Sénégal e leyɗe go hino ñaago Chine yo Chine wallo Afrique ko fati e denago fati e kisal ko tentini sababe ngal kuliyagal woɓɓe inna jiadiyankagal wongal e wadde e Sahel holko Chine woɓɓe inna moy ko Chine wawi waɗande Afrique leyɗe Sahel ko fati e denago ga ko sakiti ɗum fu leydi me wala jan
yolle sibe mbawi wallide ɗe fa armeji meɗen nan keɓa sembe keɓa ko gollitoro keɓa guineji lobbi heɓa gaɗa combattre yimɓe bomɓe wonɓe le nokkuje meɗen na kaɗiɗen yitugol nonga muɗum ne gaɗi fa leydi men fu boni yimɓe mbawa golli yimɓe mbawa jiili yimɓe mbawa golli gasinna nokkuje kewɗe nani ɓe ɓanni frontiére ji huneji kewɗi fu hanne woɗa saabe ke leydi joɗake e jam sini e mbawi wallide ɗen e guineji mintereɓe keɓa gollira nonga fahin ko fati e ngal naɓidal an a holli sin no wawi wallude walla ballude Afrique ɓe heɓa ɓantare kono noon hiɗen andi yimɓe towa gandal ɓe hewɓe hino holli sin hajaka e hakke neɗɗanke hajaka ko leydi teddinta hakke neɗɗanke walla ko leydi ronkata teddinde hakke neɗɗanke e kadi faggorde mabɓe e jawle woɓɓe na société ji ɗon kadi haray joddidin ko yimɓe yoɓete kon tiiɗa haray ɗum Afrique heɓay nafoore e ɗum ɓiɓɓe Afrique hetta hakkeji mum e nder gollidal sin wona lamɓe ɓen ɓurata heɓude cembe e nder mum wona probléme o wona hakkunde Chine woni na wona en e ane yeeso meɗen na wonɓe ley wuroji meɗen na ɓen goni yimɓe ɓe mbawɗa sanne kamɓen si ɓe ngari fuu ɓe ngaldatana kamɓen du fa ɓe mbilto ɓe ngaray fa ɓe nafa ɗen tan neɗɗo fuu warayna fa filo donc si ɓe ngari fa ɓe pilo fuu se ane wonɓe ley wuro ɗon ane yimɓe wonɓe mawɓe wuro ɓen paama no watta ko wuro ngon yaa yeeso to ɓe njaɓa ɓe bonnina ngam ko heewi fuu wona ke ballo on woni bonɗo yimɓe waɗoɓe keɓoɓe fam wuro ngon yaa yeeso kamɓe bonnata moƴƴere muɗum ɗum waɗinan ko yimɓe fuu no mbi sini enen jiɗi jiyen yeeso fuu hana ke gasinna yimɓe ngaɗa ko boni si keɓi fuu jano bonnino nokkuje gaɗɗe si en yiltike ko fati e faggudu leyɗe Afrique hewɗe leyɗe Afrique ɗuɗuɗe hino jogani sin ñamale ɗuɗuɗe woodi wurin leyɗe go andinɗe ɗe wawata yoɓugol ɗen ñamale ɗum ko wanowa Zambie moyi nafoore nde ɗen ñamale marani Afrique ko sakiti fuu wana ñamande nden boni ala ñamande nden hoore mum bona joga tawena ko ñamande nden hoƴana ɗum ko heewi fu wattake ɗum ni ñamande hoƴama fa hojuɓe ñamande ɓen paami tun ɗi gattuwo ñamande nden heɓa nafa yimɓe fa gatti toon fu goɗɗum wala tawena ko heewi fu latta kono hagu ko corruption ko waɗa détournement ji ɗum ni waɗina ko ñamaleji goɗɗi fu mboɗa gam yimɓe hande ji nani en godi ñamaleji kewɗi jaɓanoma fa jiyen yeeso waɗe jaa yeeso ɗumle fu wona e kokkuɗa e ñamande wonde ane yimɓe ɓaleɓe ni wonɓe Afrique men ɗo ni woni yimɓe ɓe mboɗajo enen jogui ñamande yimɓe men nafaki ane e mbawa yoɓugol sukaɓe mbawa yoɓoy ɓiɓɓe muɗen mbawa yoɓoy laato wakkati fu ane goni gaɗa saabe ñamande gam wala fu wala ñamande hande fay hokkoɓe ñamandeji ɓe ɗum godi gere ñamandeji o karawnagol Aristide Wetrawgo hikka ngal dingiral walla ngal kawrital hakkunde Sin e Afrique sembinaka hino wowiri noon an e yiyango ma ko honno janggo jokkodiral Sin e Afrique sati wawde ene miiji latto hunde bandiraku lobbu hande yimɓe ƴii Sina en to heewi gollata kamɓe goni hande yeeso wuro muɗen kamɓe watta ko heewi fuu no neldaɗen ɗo ko laati safariji ko laati mobilaji hande ko heewi fu ƴutana sinno tawa ɗen waɗi en taykake woodi du yoɓe mbawi wallude ɗen eɓe mballa ɗen ngam en jii nokkuje hewɓe ɓe mballa ɗen ane yeeso meɗen nan ɓe no jiɗani wuro men yaa yeeso fuu no mbawi ɓe gollida laato golla lobbal neɗɗo fu no heɓa ko haaja intérêt ji muɗum neɗɗo fu no heɓa Aristide Wetrawgo mi jarnima fofo maɗa wonno koɗo men ko Aristide Wetrawgo omo jabotono namde Ibrahima Timbi Ba ko birkinanajo hertorɗo faggudu on tottama konngol musidɓe tedduɓe e altine ñande 6/1 en yewtay fi dingiral jam e ɓuttu waɗowal Dakar gila ñande 6/7 lewru 12 hol habborɗo ngal dingiral nelde men miijo mon ka kowal 220 e goo 70 e jeegoo 600 e 44 12 e 60. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi Sénégal tummodiral namiyen dinguiral jaam e kisal e nder leyɗele Afrique fuɗɗoto hande altine to jamñajo ɗo e Dakar e gardagol horejo Sénégal Macky Sall e tawtorede ardiɓe wonɓe dongre Afrique ha e Europe rafi ndenago rafi coronavirus ɓamtare leyɗele ɗe woni toɓɓe ɓurɗe mantidade eko yewtidde tonko Gambia sumgoji lefol laamu leydi ndi waɗi aset jawtuɗo Adama Barrow heeɓi polgu e wiide gomo halfinago lallelal woteji ɗi
ngugo mo andini hanki kikide Adama Barrow hebi 53 piccal ɗiɗi e temede rewel e yeso lundiɗo makko o Ousainou Darbo kebɗo nogas e jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi e temede rewel. Franci kabaru dawro gam heblade sungoji lefol laamu aroɗi no teska hanki caggal nde Valérie Pécresse andini o rendan eɗi sungoji e dow landal les républicains. Jean-Luc Mélenchon tawaɗo e France Insoumise e Éric Zemmour jeeyaɗo e landa Reconquête no gonno e kawrité politique e ngalluje taariɗe pari lamorde Franci. Timiniren e taskaram cellal ko ngalu jareten en ko Aissatou Ly.